yamde jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka to leydi Mali jenim fedde jeeɗiyankoɓe fawi koye caɗele tiɗorma gurnam e faggo to leydi ndi gam dakade e nder diwal Kay e ñorodi Sahel hirnangue leydi ndi fandare jenim ko ɗeɗɗude Bamako e hollude basal e ronkere hooreɓe Mali ko ɗum holli teskuya mo Tumbuktu Institute waɗi o centre jertini e battanewal haali faggudu ɓe jaltini cimtol hande aljuma ma en gartu e ko ɓuuri tengtude e maggol. Niger jaggodiral kesal waɗi hakkude pelle joguiɗe kaɓorɗe e kono leydi ndi alarba faltiri ɗum waɗi fode nogas e jeeɗiɗo konu koɓe leydi ndi mayi hen ko kippanɗe ɗiɗi ɗe kuliyankoɓe waɗi to Tilaberi diwal takko mayo Niger ma en gartu hen. Saldu oni kippudu kisal waɗi jonde anki to New York dawlaji dentude Amérique gam yewtude alhaali biyande Israël to Doha dawlaji dentude Amérique tawtuna leyɗele 14 goɗɗe e nde jonde ɓe liɓi felore e dow fiyande nde tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko aljuma 12 balɗe 12 lewru jeenayyi ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi puɗɗorɗen ɗi kabaruji to leydi Mali gila ñande tati ndu lewru ndu gonɗen kuliyankoɓe senim uddiɗe diwe Kay e ñorodi Sahel hirnangue leydi ndi ɓe kuliyankoɓe no ndoma no darna suma ɗi otoji rondiɗi ko yeyete e yimɓe wonnoɓe e hen diftama kono koɓe Mali no yeddingol taƴugol laawi kono eɓe jokki waɗude peeje gam ndenago heeɓe Tumbuktu Institute waɗuɓe tefoje joɗiɓe Dakar ɓanguini e nder cimtol teskuya mabɓe hande aljuma ɓe andini ko woni eɓɓoje ɓe kuliyankoɓe jenim keɗoɗen tongol Ummouba. E nder cimto Timbuktu hiɓe wi ɓe kuliyankoɓe immanike ngal diwal Kay nokku ɓurɗo ɓe hittude fayin ɓe wittotoɓe no holli ɓe jogiiɓe kaɓirɗe e ɓi dartingo piiji ɗin fof e nder leydi ndi tentini ka sengo faggudu ma etagol no ɓe uddira Bamako lamorde leydi ndi hiɓe andini fayin ko ɓadi 80 e nder temedere we kange Mali ɗen ko ka diwal Kay iwata e kadi 30 e nder temedere we ko addete Mali woni karbiran ma ñamete koye ngol laawol rewnete sabu sa yiwi ka Port Dakar ko ɓe rewa Kay si hewta Bamako ɗe piyande waɗaɗe ka fuɗɗode lewru ceeɗiɗa ɓuru nde hitande ɗo hulande konunkoɓe wonuɓe ɗi keeri hakkude maɓɓe Sénégal ma Mauritanie e hiwayɓe moƴƴinayɓe laawi ha uddugol ɗin fandare ɗum ɗon fof ko dartingo golleji leydi ndi tentini ka sengo ngeygu ko noon ɓe taskotoɓe ɓeydiri e nder ngol cimtol fayin hiɓe andini wonde ɓe kuliyankoɓe jinima no ɓeydude doole maɓɓe ɗen ka wuddu leydi ndi e hiɓe etade no ɓe waɗira e ɓooje goɗɗe yanangol ɗe camionje citerne ko sabu ko tawi ko ɓe konunkoɓe ɓurata jindudugol e mum ɗum wono yey sabu yo siwilɓe ɓen ɓeydu paase e cenɗe ɗen fof ko ɗum holli ɓe taskotoɓe